السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرا بالحوار بين السنة والصوفية تكلمنا من جوري قد نسلمنا من أمير دن تنقل والي دي مكو جيبي جيبو دن تنقل تكلمنا موسيقى دي فو جوري من من مثلا ننجر نمر الشيخ أدنان سلمنا مجرم حياك الله انجي سؤال سؤال فادي بكالما ودو بكلنا دون ما شاء الله جود كيو كيو انا نعم دل من تنهو كو هل تعرف مو هل تعرف من جوجي دا ابدا ان شاء الله هل تعرف ما ابدا دورن غاد نا يمبيا كو دون كو تعرف مو غاد من جوجي دا او دو ابدا لا ان شاء الله نوني سؤال ام بي دوماندتي سلام عليكم ورحمه الله اي مسيد السلام عليكم ان ان نون ما حمي الله ادن نون يا جزاك الله خيرا اي كو بونغ مي نوري هن نعم دل مار نعم دل مختار كون نون بيدا لو كو خمن بيني دو أي بدعة شرعون شرعا البدعة في الشرع فإنها كل عقيدة أو قول أو عمل يتعبد به الإنسان لله عز وجل وليس مما جاء في شريعة الله سبحانه وتعالى أي بدعة قلل ولا شريعة أي فعلا كفرسة firti ko kala fimde e nedde en fiba bira diban bidari fibe non fimde sabu en kanin dum no nyanden e sabu wiide wudere ne la dan arhen sheikhan arhen no ko fimde yomen fibi dum don no woni bida e jon non e fibe e wona fimde e gong e gollal e kongol ngal ganda nedde rewir dum Allah subhanahu wa ta'ala anan dey tawa tawetake e sharia Allah tawa ene lundi e sharia Allah tawa ala e sharia Allah sa wiciti deftere Allah de e sunna nela Allah ha yatanma asar asar woni ko sahabaabe ko e sifba khulafa rajidin e ijma idan kala ko lundi dum do enne ko dum do wiete bida shar'an شريعة كالكو لوندي شريعة دالكو بيدا كالكو لوندي شريعة كنتن وادين فوق كن حالا هن كن فيبه هن غلاي فيم ده ها غلال ها كونغول كالكو لوندي هن شريعة دوندو وني بيدا تاوكو بانغال شرع تاوكو بانغال مانا شريعة كنون انن جاردن كو بانغال مانا بيدا شرعي او البدعة الشرعية ليس لها إلا قسم واحد بينه رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله إياكم والمحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة أي كدو كيكين جارو دين إنن بدعة بنغ الشريعة على فتحك فتحدي دم يوادن فتحبه ey yo wada fi cibbe ey dum non bida ko majere ey iyakumul muhdathatul umur ey kono non eden jidi labinde ahdas kalkuwite hadas ey kalkuwite muhdathatul umur dum don woni mana bidaji kono non نلا صلى الله عليه وسلم وبيكم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه كل يوم البدا ما ليس منه أي كجياك هين كو أسوسي كجياك هين دم ونمانا بدا ونسا أسوسي كجياك هين عندكي أكزامبل مانا مسد قرآن وكسوسا ونكو هين جيا سابدن دون جياك والدين بحان ينغ قرآن ودن دون بيتاك كبدا ويرى سنة حسنة أي من سنة في الإسلام سنة حسنة دونك إنجوكي جد ناي والا جوي إنجوكي سنة نلا صلى الله عليه وسلم سنة خلفاء راشدين سنة حسنة سنة سيئة يكو ويرى بداكو attention سنة سيئة كدي ونا سنة سيئة فووني بدا ونا بدا فووني سنة سيئة أي ندن واي ودي سنة سيئة وياك ودي بدا بدا السنة سيئة أكاد إن سيرس أدنون يحلو سيئة
السلام عليكم ورحمة الله سيدي أدران ما شاء الله سلمنا وجوران إنجي تعرف متلين داو إنجي كروسي أوجو جندون داه دين كبير جورنا مسوق بده حالا جسي بعد أن كل من كل بيبدا كوني تعرف منجوجي دا جاجا وحب ملوغ أوني ملوغ أو مسوق دوك على رون وانا أون دوكه كم سري أو كأوني شخلا دي حدث النلا صلى الله عليه وسلم شو غير إنجي هدومم دي حال النلا صلى الله عليه وسلم كجاجا يكون هو حاله كم الدين أو كي حاله يكون شخلا دعنا بعد أن تعرف منجوجي دا وده ujuri mani mbata wande masdiri ko bida jun holto holto ndambuda dum sai ko oda tarika e gonga gonga ar fibido sabu ko antellini yani kullu aqidatina wa qawlina wa man yata'abbadu bihi al-insanu lillahi azza wa jalla wa laysa mimma ja'a bihi haro tukanda tarif ma wad o wadde hol damal e masdi da ndambata do pour wide masdiri nganda ko bida wana sabu hadithan nira sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dala wana hadith irbado hadith yumen aisha o gondiru muslim e bukhari yani e bukhari sarindi ni kanji fof halaga bida wawa yade so wana dedo gede tati powa e do mudum awalan ifa wana ihdas wana hore nganda ko fuddade comme nira sallallahu alaihi wasallam man ahdasa ay ifa wana nganda ko fudda yani wa kullu muhdathatin bid'ah wala nira sallallahu alaihi wasallam man ahdasa ay dum do ko dalil nganda il faut wana al ihdas wana ihdas ko gedal dido men il faut ko nganda yani dafe e der dine yu dafu hadal ihdas ila din il faut dum dambite e dine o il faut ko pudduda tawe ko dum pudda dum so fuddama kadi dafe e der dine il faut yuddo yani yani timma hen sabu nena salaju ko fi amrina haza ay ko pudda ko il faut ma dum dafe e der dine tarabel ngel kay il faut hawre hen woni nganduda taw ala asli awa dañi nassu mo nganda ko sahih ko sari wana to bang qur'an wana to bang hadith nena salaju ma laysa minhu ay ko jiya ken wala laysa alayhi amruna ko yimiroran ala hen dum taki deedo gede tati il faut timma e hunde hunde de wi'e bida sa jewi yani imam as-salih ko ko tariqatun fi din muhtara'atun tudahi shar'iyya yuksad bihi as-suluk alayha al-mubalaghah yani fi ta'budillahi subhanahu wa ta'ala il faut jomu wado kum na lawol nganduda ene jola hen ay pour rewru dum Allah subhanahu wa ta'ala kadi ene dambi dum ene dafi dum e der dine ay kadi ene wadir dum ene jollir hen pour yani danje baraji pour attrad Allah subhanahu wa ta'ala tarifon on umuleri umuleri kono non hunde ne nganda so tawa ma nganda ko do fuddande ay kadi ko nganduda kadi aussi dafama e sari yani dafama e der dine yani nan nam e der dine kadi dum ala asli e der oro dine ko dum won bida gasi ne leri jonnon masdere de daridaade gila hanki man da won o joddi kelmi su gila hanki rewe dum do ko bida holto e tarif mo tilinda bi jaati mudum holto narate holko findir dum e wala ala an tarif mo tilinda kono arjigi goddum ko pipda ko wana dum dum kadi leru mun jaltinaran jewrida hen e saja hay ibnu hajar wi fo kullu man ahdasa say'an wa nasaba ila ad-din ay kala mo ganda neddo o fuddi hunde o rutti holdum o dafi dum e der dine il faut fudde il faut kadi dafe e der dine o woni ay sabbi tarde kalande di didi ngari walam yakul lahu aslum min ad-din kadi ko fuddi ko kadi ala asli e der dine mo ganda yerju ile mo mo ruttuno dum pour wawdon dagnal ay sardi tardi fo ngari do il faut wono ko ko fudda il faut dafe e dine il faut ko wasane dagnede dalilu wana e qur'an e sunna ibnu hajar ko ni holdum fo kullu man ahdasa say'an wa nasabahu ila ad-din wa lam yakul lahu aslun min ad-din yarji'u ilayhi fa huwa dalalatun wa ad-din minhu bari umde ko majjer dine en woddi dum ko fuddi ko kono ande kadi ibnu hajar mo hala ngandu daga sa jeewi hadith goddo mo nala sallallahu alaihi wasallam yani o wi'a nganda ko woni murad ko muya e ko wi'ete bida yani ko muya e ko wi'ete bida ma uhdisa koko fudda mimma la asla lahu fi sariya ganda ko ala asli e der sayi ga jaati on woni rebida yadullu alayhi mo en tindin dum do kay ko wadar do ko en jogine dum dalil wala na dum to sari wana to qur'an wana to sunna fa amma ma kana lahu al aslu ganda ko jogi asli e sari dum ko wirake bida hay su yam bida ko bida bangi luwan kero ganda ko jogi asli ko jeya e dine dum hono wirte bida ko wadi dalil mudum ganda e nder qur'an wadi dalil mo wala e nder hadith ni la rasul ngol ko won bida dum hol goddum bida hol ko dum bida dum tagi il faut tarif il faut sarbi dira tartinde e mudum il faut hunde nden wono ko fudda so fudda ma ha parigal il faut ganda dafe e nder dini fo dambite e nder dini o so pari kadi ko dambita e nder dini ko fudda ko il faut ka taw alaani asli e nder o dini
dum tagi ihdaso wa kullu muhdathatin bid'a ko ngal nala sallallahu alaihi wasallam e ko tangal ko bangé dafre ko o fi amrina haza e tahbul sarqiyeji tardi woni ganda malaysa min woni ganda taw ko ala hen dalil wala laysa alayhi amru yamiru nala sallallahu alaihi wasallam ala hen woni o wa dañane dum qur'an wa dañane to bangé sunna kasi ko niran foti ay hal ko kalmi hal ko kalmi de min Allah ñu fofu neɗan takkami ko mi haalani yi da dum attention ay mi yaani masde de ko bida mi jogoraani yi ko bida parce que bida de harmi ay tinno ta haalno ko mi haalani yi da dum de mi yaani masde ko bida bi masde de ko sunna hasana sunna hasana sunna hasana sunna hasana e bida wana gotum tinno wor halan ko halani yida dum tafio de assalamu alaikum ziyadna mashallah mahmah ya akhi jamdam dan e staymi halni magadi ka wiyani kare inshallah bandiram foni ketti e joni an hol ko biida wadde masde de wadde jon halani be ko biida ay ko biida e majji sabum nani e majji adi wi ko do ciosade e so sede non ay ngodem galo laf ko fudda tan on na joni e masde de ko kalda ma jol mogif ma e majji e kadi tarif mo ngaduda o holkon hol dum wadde dum biida en joni hala nimbe ko biida hen e mi anda masde de mi haalima e mi haalima baddu dum ko Abul Aswad kanyum adi tobude e Ibrahim goddo non kanyumne mana sanji ko wanno ko wadde dum ko sosa dum ko fudda e dum ko wada cagal ne laadu sallallahu alaihi wasallam a faami kono non bi waye ko dum sunna hasana ko dum sunna hasana yani ko bida e koko sosa non koko fudda e dum non ko dum bi e min non yida nedda na yami mi bi ka jawal dam yani so tay wi non diam ko addo o jowo po ado e dum do ko abitidi yimbe be hande dum on sunna mabbe ko yaade en jetta e ka wiyaani mi ba wi non ta wi mi gadde o jobe gaddata dum non mi yida dum de mi halwa gila joni e cerno don mashallah salmina ma juram e mi nani halama e min ngarmi de nangumi vocal en premier bi on ya wada dum tarif mo ngandoda bida mo gifma an tan holko pamda ko woni bida a fodi mo luqa o namdi ma ko masari o don no goron dukugo woni ron hala ga woni e wana mo luqa o chokluden e non hadisi nira salasan e fo kaltir ga fo ko gawni ko mo sari o tan joni kay e tarif mo ngaduda o kadi en pami tan ngandala ko ma uhdisa fi dinillahi wa laysa lahu aslun am wala khas yadullu alayhi ko ni tan ari ardi ko ganda ko ko fudda e dini Allah subhanahu ala asli a wawa dañido dum ganda dalil qur'an e sunna wana dalil kerido wana dalil kuftidin e wana keri wana kuftidin sadi ko wayna ganda tarif imam as-satibi o fof en gaddi dum don cogido dum don sellata hunde wona bida sona de do gele tati timma e mum en pawni mum do joni wona de kadi rendinde hadise de fof kay ko hadise ni rasana yalti il faut wona ko fudda il faut wona ko dafa e dine il faut wona kadi ko fudda dafa e dine ko kadi taw ala dalil e qur'an e sunna gasi koni ran comme no ibn rajab ni kullu man ahdasa shay'an wa nasabahu ila ad-din wa lam yakun lahu aslun min ad-din yarju ilayhi fa huwa dalalatun wa ad-din minhu bari niran tarifaji fonani joni non fodama ga masti bida ganda ko sosa non sambatte pulal ko fudda joni holto dafda dum bare ko bangi luho o wala ala ko fudda e bangi sariyo mo kala hen o ko ron dafda masde non eden gandi ko Allah subhanahu wa ta'ala jippindo o qur'ana ko kon kadi ganda fodi rende o qur'ana rende Allah subhanahu wa ta'ala o qur'ana wana wando ma ara o mo wadama defano mo renam do wala mo adda ganda soldaji en daro en dena deftere ala do non iza arada Allah shay'an yassara wa qayyada asbabahu so Allah muyi wadde hunde o nawna dum pour no hunde de wonir o wadan dum kadi si sababuji no wirno zal qarnayn ni inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa ay ko hunde ne pour moy wana wara wala dum ko sababuji hunde ne no wodiri ko dum tagi kadi o do qur'ana ga masti garindinede mo fof e tarif ma nana mo kedima wande il faut taw ganda ijmala dum don wattede fof ko ijma gile ko wonno e yani e windede mo gile ko wonno e rindinede mo ga ko ijma e dow julbe fof wonno lural alana e mudum ko non ne kadi ala ko ussifiro ala ko beydi firo koy sababuji ha joni pentude e rendo o qur'an do non enen be gona arabebe so masaka emen
do pudre jang a wawa serndude won ayi ma nyangara bonnande ko kuddi won don masde de wadira ko purten ganda wana e bangi din wadira ka lawol comme no imamu sobe bi ne tariqatu fi din muhtara'atun tu dahi shar'iyya yani yuksad bi suluki alayha al mubalaghatu fi ta'budillahi subhanahu wa ta'ala musuf timman do masde wana hunde ganda ko susa ene dafa e dine ko non ene rewre allah subhanahu wa ta'ala don dum do il faut gere tasper dum no go hunde ganda ko wasilaaji ganda tan pour ha joon ko allah subhanahu wa ta'ala wino ene hedda o qur'an en mo reenamo ko dum tan no biide ni tan iza arada allah say'an yassara wa qayyada asbabahu dum tan joni non sa wi e bangi lako wolof ka allah do woni sa wi ganda hunde ko sosa nisu ko ko wolof dem ngal wolof ngandirmi dum joni ko pular woni ko fudda joon don dafda dum to dafda ko fudda ko holton koy koy bangi ganda da bida dinama kaltenam woni bangi sharia wala ko bangi luqa mari dum la banim folet onno dine adino nasiha ay dino ko la wondira re halaka nay ay so tayna la jogi cierno ma baado wiide mo masi ko kola farash din ya doy ay min version am nan ay masi qur'ana adi tobude qur'ana ko biita dabala swad ey abul aswad kanko tobbi qur'ana mi halima no tobbirbi e o je yangon dowdi tobbere wotere dow ey ko ko dammu so tobbi didi ey ko fata so tobbi les ko kasara dum ko kanko adi dum kanko abul aswad dum wona khalu faraje ma dum ko kanko o do abul aswad ey da'oli kanko adi wadi dum ey nani e kono non e goddo ari firti dum don ey addi sosi goddum ey addi fere mum wonde wadi hen eni wi khalil ibn ahmad kanko wadi portal wadi kowal wadi tural ey wono hande no qur'ano ne jangirten hande ni masede koko biiteedo khalil ahmad waddum dum kadi ko tagal oya te dum do fof wona sunna ne la dal wona sunna ko rafa rashidi ko min wi non ey kono non wona bida ko lu sunna hasana yire ey dum mi ko dum kaali ko kaali go mi sikkan so tay da jogi cierno ba dirin dum ey abu zakariya de ma ho ey sa nanin be ma sunna hasana allah mi dum koy dino ey ko sharia kay ko sharia ey ko sharan ey wana kay lugatan dum ngay dum anta alsa sanso dum kay lafa ko diino masede kay lafa ko diino parce que so tawi neddo masi qur'an o ko faandure hen ko faandure hen ko be baawa jangude qur'an o baawa jangude ko taysir o yaari hen ko yesirandi yimbe qur'an o yesirandi be nga be baawa be sirtuma laje ajam yanko baabe amen wobbe nan don ani ben baawa jangude qur'an o ni non e tanela dal no maano ni e faami tanela dal ala tobbe ala mase ey tobbe de e masde e ngari ko caggal ne laado sallallahu alaihi wasallam ey wonay sahaba ko wonay sahaba khulafa rashidin en mana masa ko caggal mabbe masa ey dun kay lafa ko diino non dun kay ala ko namdi dum annene diyon non do ko sosa lafa e diine ey te wona sunna ne laado wona sunna khulafa rashidin en ey ko sosa lafa e diine ey te wona sunna ne laado Allah wana sunna khulafa rashidin kadi pour min wana sunna sayyi'a ko sunna hasana an ardiya wana min dum do horbata dum ey so tay ko badda dum ko sunna ne laadal adda min ne laadal Allah waddu wala do yamir dum so tay ko sunna khulafa rashidin ngadda e so tay kadi ko sunna sayyi'a kadi ngadda dalil ma min class mi dum don masede ko sunna hasana ey cernado nan ala dalil ga joon go an wodan an dafdu dum e diine okay joni ko an yilano min den dalil ko masde de ko de puddade de dafa e diine joni ko an addar dalil joni ala ko an baddum ko an addar dalil joni dalil ko ma non min mawgi fam holli fa kullu man ahdatha say'an kala bawdo fuddudu hunde e wanasabahu ila ad-din wa dambidu min der diine o walam yakul lahu aslun min ad-din tawdum ala asli der o do diine yarji o ilay ko ruttere e makko fo huwa no ko fuddi ko waddalala tun ko dum majjer waddina min hubari dinen woddi dum kati joni an nanudum e dino non ko anadda masde de kala min non ngonir dine ndakka kadi usi dalil taw wona non do ron hangrin en nalti hangoni ganda an
kara hala ganduda an tan personnel ala ko dalil non ho dini jona dar dalil o don don mi mbede o kullu muhdathatin bid'a eh ko non ne kadi manela sayna ganda man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad ma laysa minhu ay laysa alayhi amruna jona ido telephone bimam timma do min ko dum won ko darnumi do tar ido il faut won ko fudda eh woni ihdath woni itba yani ityan bil amril jadid won ko fudde joni non dum e ko ganduda kadi e ko ganduda kadi dafa e dini taw ko ala asli e der dini min ko won ko bim bida joni non a addi e bira masde de koko fudda ko dum tan sabu ko sosa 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 ko fo hal pula ron koko fudda bida kadi e halama deuxième a dafi dum e der dini dalil do min katujen dalil inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndira bari khibaru bayna sunna sufiya inshallah chalminon yama cheikh adna inshallah nanki nen kere siyon ko kodden ho chande joni dan wadde khulas tan inshallah puddi den halde do sede goran hay sinna gam hewani konon tan wande ganduda tarif mo ganduda mo cheikh adna addido e tarif faji ganduda gadi serem be gaddi do fo ko dum tan fo go gorum tan ganduda ko كما أخدس في دين الله وليس له أصل عام ولا خاص يدل عليه كفدا دين الله سبحانه وتعالى كنغندو على أصل على أصل أو دين وانا كدليل مغندا مو ان هيرترو دوم وانا دليل كر مغندا مو ان حفت دين مودوم اي دوم نون ان كالين غندا حديثي غندا نلا صلى الله عليه وسلم دي فوف سو دينديران تاغي بيدا واوا دانيال سونا ديدو غيدي ترتيم مودوم ان كالين نوم نون الاحداث وان غندا هوني يل فوندي فودي اي ني وونو كو دوم فودا كما قال الله سبحانه وتعالى صلى الله من أحدث أي أحدث أي من أحدث في أمرنا هذا وكل محدثة بدعة أي هذا سيدي فو أو سانسين دي يفو هوند وانا فو داد جل الدير بين جل جل يفو تيم مودو هوند وي بدعة يفو هوند وانا عندنا كوكو دمبا إندر سري سو دمبا ما إندر سري كما قال الله صلى الله عليه وسلم هذا في أمرنا هذا أي يعني من أحدث في أمرنا هذا أي fi amina hada ho mudum e dina amen odo il faut hunde taw gondu dafane der din gedel tarabe gel timmay mudum gande hunde wi bida woni ganduda ka taw dum ala dalil wala asli e qur'an wana e sunna wa dangen non mo ganda ko nas mo ganda ko sahi e sari ma laysa min ayna la ko jiya ke non ko jiya hen jogot dalil ko jiya odo din jogi dalil nela sal laysa alayhi amru ay ko yimiro rama ala hen ko yimiro nela sal woni e mudum ko dalil donc edo tariso timme hunde so tawama hum hunde wi ngandoda ko dum bid'a ko non gadi e tarif mo ngandoda imam as-sabi wi no woni tariqatun fi din muhtaratun tudahi shar'iyya yuksadu bi suluki alayha al-mubalaghah fi ta'budillahi subhanahu wa ta'ala woni fo wona hunde ngandoda lawol tisugol e der dine yani tudahi sa woni ene damba e der sari ay hajuni artiran il fo dambe e der sari fi amrina hadha il fo wona e der dine allah subhanahu wa ta'ala bo ganda neddo kadi ene ferum dum no lawol pour ganda wadde yettade e dewe Allah subhanahu wa ta'ala woni ballora dum Allah subhanahu wa ta'ala wadde den dewe ene rewirum Allah subhanahu wa ta'ala pour yidde dagne hen baraji wala e ko wayno mana ene rewirum Allah subhanahu wa ta'ala dum non dum do timmay mudum dum do wete bida dum do sarbe mun so timmani hunde wetake bida comme no ibnu rajab yino fo kullu man ahdasa say'an wa nasabahu ila ad-din wa lam yakul lahu aslun min ad-din yarju ilayhi fa huwa dalalatun wa ad-din minhu bari kon non ne gani no wir ganda e bida wal muradu bil bida holko woni ko muya e bida ko ma uhdisa mimma la aslu lahu ko ngandura ko fudda ala asli yani e sariya yadullu alayhi mo en tindin dum do kay ko dalil sariya fay mo dum pur dum wada walla ala e kono non fa amma ma kana lahu aslu ko jogi asli e sariya dum non mo ganda sariya ganda tindini dum en jogi hen dalil fa laysa bi bida tin wona bida hay sinu wiya ma ganda bida on ko bangi lukh kono bangi sariya dum wiyataake bida ɗum noon gollal fo bangal wonde fo man amila amalan mo ganduɗa omo golla gollal taqarraba yani taqarraba bihi ila Allah azza yani omo ɓalloro ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ala ghayri sharia wala ko sari lawɗinin fa innahu la yuqbalu minhu ɗum o jaɓantake ɗum de ka ina mankan noon hatta law ra'a minhu qalbihi raqqa hay sinno ganduɗa o dañi e ɓerde makko ganduɗa hecciɗi e muɗum ɓerde nden gorƴinima e muɗum o min aynihi dam'a hay sinno gonɗi caami e guite makko kay o rerɓe moƴƴere ɓernde nde huuli hen Allah kay guire ɗe ene cammina gondi eyyi omo woni hen ganduɗa jamma e ñalamo haala fofde ɓayde kay wona tan ganduɗa no sarenelaɗo sallah sallam hollirini no fode ganduɗa jaɓetake e muɗum
لأن من أحدث في أمرنا هذا ما ليس من فهو رد من أمل أملا ليس عليه أمرنا فهو رد بلا كمين دافع المدينة أسكو كمين ودو مسد كمين ودو c'est mal parti question on a question personnelle parce que so mi wi mo koko dafa e dini he ay kum woden ko baddudum o woden ko puddudum o wada mi woden ay donc c'est ay ko min wadno dum ay mi dum do jeex o dini o nden bi ay madu dalilam ay sidok mi wonna hadaso bi baabi dum do jeey jeya ko diine he daami dum e diine he bi yaayam addu dalilam kono mi haalima baddu dum wala wabbi dum be dum non ko ben bi taayo ngaddu dalil min ka beeta dalil sona mi adde hen taaliqam bi ta ay parce que be jigi mawqifam woni tobbubi de maana ha joni masde be jaari hen ko taysir للقراءة القرآن أي كونونا نديم ببنبا وجمع القرآن أي تي فواد إحالة الله صلى الله عليه وسلم يسيروا علموا ويسيروا ولا تؤثروا بشروا ولا تنفروا الحديث أي كلكم خيركم من تعلم القرآن وعلمه عند جمع القرآن ستيب مثلاك أولو من ينجي القرآن عند أي أفرسي دي ميل أقود so tayi mana min jidi jangudo qur'ana masaka tobaka way ko no tan la Allah wano ni min ba ha jangudum min am ajam yo ko min ba ha jangudum me hande so tayi tobama masama am bay jangudi hay donc dum do ko teysir ay te ne la Allah sallallahu alaihi wasallam yamirdum ay dum do ko talik mbay mate ko no dalil nan do dako badudum o ay lafdo dum e dine he parce que ko lafa e dine sabu hande sa tay a ko wala fa di woni ngada hol ma ada jang ada rewirdum Allah woni jangude qur'ana dañe baraj ko dewal Allah ay tilawatu ibada qur'ana jangudum ko dum dewal Allah wadde holno jangirta dum hande o badonam holno jangitu qur'ana taw masaka tobaka ko question ay donc so tay wi wawi hande jangudo qur'ana ko a cause ene masa ene toba te masa e toba o mbimi ko wana sunna nelaad Allah sadi nelaad wada dum yamiraani dum o wada no yamiraani o yenne wada yes mako kadi o haji wallo racci wada sunna ko dido tati ko wadi e ko yamir e ko yina wada o haalaade yamiraani o racci non khulafa rashidin badaani e dum non ko ciagal mabbe wada wadi ko sosa ay ko biida sosa do ko wolof wona wolof ko pular e ko sosa e ko fudda foko pular a faami e dum do watten hajjil e al heewi ada ngarta biya dum do ko wolof dum do wolof wolof ala do e halaali wolof pular la be cerkala mal ko sosa e ko fudda ko gotum e woni ko adi wadede gadiido wadde dum o wiite ko abal aswad e inde bako non don e tawri non kanko wadi dum no tobbirno ni goddo kadi ari way dum o do biitede mana khalil ibn ahmad on hande masiri hande no nyangirten ni fa jazahullahu khairan hawri ko moji donc waf'alul khairan la'allakum tuflihun dum do wonno tarika we hel kono dadidu ya namdo baddudum min wala dum tobbaani mi wona fuddu tobbude kambe fuddu tobbude be ngadata dalil tadi bi lafi ko diido pourquoi la fa ko diido yimbe nyanga qur'an bi ambe la fa ko diido mo na question ko question bet hein hunde la fa e diido yimbe nyanga qur'an yanto ni qala alquran yimbe nyanga qur'an ene masa ene toba bi a mbele la fa ko diido ko diido la fa kay so la fa ko diido la fa wa amma sai adna wiide ganduda dedo masbe kadi ganduda ene dambi dum e diine ene wadi dum ganda ko fudda e bangi diine fudda donc dum tan ha joni ko salino wiye ko dum tan wondon bi mana ko wiide tan bayde diine o ton kam ala ko jabaru ganda ko fudda e modum woni ko moj ko boni donc on ha joni tan e haala ya da fama hanti ko dum tan yo wad asime wonde ko masde de do kay aussi so tawama bangi mo dafi wonata tan ko bida
bidan mojjo ala hen e bangi odon diine dum non wadde dum ko faamu ko konko en dabbirimo non do dañoyta fof e jomo kon da yama taw dum ari o adda dum dalilu ganduda ga masde de ko dum woni koy diine dona masde de ala ko beede defter Allah subhanahu wa ta'ala ala ko ussi e defter Allah subhanahu wa ta'ala haydar e qur'an wana konko adda wana konko wayla qur'an ko jippi dum ko gede de ganduda yani ko ittihaduji ganduda pour diine Allah subhanahu wa ta'ala famira no jangirta gandal nahwuni gandal sarf ganda ganda luga pour faude def faude famde defter Allah subhanahu wa ta'ala pour famde ganda Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala gasi ko dum tan ko gede ganda dendangal jangereede fannuji jangereede pour famde diine Allah subhanahu wa ta'ala na zamana ko dum tan ko gede itti hatuji pour wawde famminde yimbe diine eh ko dum nan tan woni don masde de ko dum tan goddum ala don masde de ala fo ko beedi e defter Allah subhanahu wa ta'ala ko usse defter Allah subhanahu wa ta'ala won defte de masak masade ko sugo pour ganda yimbe nan don bawa sedu min e man ba e bi e bu ko sabu masde de mbaawi dum few yani mbaawi dum ganduda e wallud dum en ha mbaawa jangude ha ngone hen rendo qur'ana ja haysinde masde de gittama taw kani men en kontini ganduda e waawde jangude dum e ko dum nan tan goddum fof ala non nan en bi Allah subhanahu wa ta'ala ko konko wi ganduda tellindu o do qur'ana ko konko renata o do qur'ana o renirta mon ko wadande dum sabu wuji mo ganduda mo am reno mbiyeɗe ni iza arada Allah sayyan yassara wa qayyada asbabahu so Allah muyi wadde hunde yani o newno no hunde nde wonide o wannango de sababuji no hunde de ganduda ha lela waw wonde no wirno ganduda Zulqarnayn yani Zulqarnayn inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa ay pour ganda o wawa hebde laamu go hebi go Allah minen konni be dum dud leyti e holdum be ndekki mo sababuji fof pour wawde wadde ko wadi ko fof e laamu mako dum non ko dum tagi masde badade hen walla deftende rendinede e zamanu sahabaabe ridwanullahi alayhi dum no ala ko beede diina haydar la ko ussi diina haydar ko itti haddan gondo haydar e ne wadi masali ne wadi masa ne wabe ne wadi wabe jangul ko masa wabe jangul ko masa donc dum nan ala fo ganduda do dafa en wiye dum do ko bida haade nanto do wiye de masde ko bida donc o do biye ganda kullu bid'atin dalala dum no holko finde dum holko beede diina holko beene ho beede diina holko ussi diina holko wadira ko beyde din hoko wadira ko usse din ko woni ko woni bida ko halama e wal muradu bi qawlihi ganda ko muya kungol nela sabira kullu bid'atin dalala yani ko ma uhdisa wala dalil lahu min as-sari bi tariqil khas wala am e kungol nela sabira kullu bid'atin dalala e ko yani ko ma uhdisa ko fudda ko ala dalil e sari wana ganda da dalil mo ganda keridi wana kuftidin dum na inshallah ko dum no khulas tan dabbo e won joginden do inshallah non waktu joginden no ajona tiyajena chalmne shahadana njurim bandira fakh soni ko feewani ummi ko meden shetas woni ko feewu Allah subhanahu wa ta'ala nyaago Allah subhanahu wa ta'ala ya afra hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandira be gonnon ko lawol ko lawol hajeje ma jafon se min kam dodo wiida wonde masede beydane diine haydara walla taw kadi mbiɗa ko ɓeydane qur'anu haydara hay object mi adanima ɗon mi adanima ɗon par ce que sa yi masde ngari ko l'islam heewi hoɓɓe sa yiyama hoɓɓe noon ko woɓɓe ɓe gona arabeɓe ɓe maitrisani ɗemgal ngal eyi mbawa janngude qur'an o sona e oɗo wasire wasailuji eyi tawde noon ɗum ɗo ko wasila ballowoɓe haaɓe jangga qur'an o eyi haaɓe mbasa ñewnude qur'an o e o sa wi ɗum ɗon ɓeydani diine he walla ɓeydaka e diine he ala ɗo mi yadanima ɗon eyi saabu joni so tawi wonno joni ko alhamdulillah masaka eyi ajam yanki so ari no a wiɗa alhamidallah ɗum ɗon o bonni bonni mana o eyi bonni konngol ngol eyi te ko noon yarata ha ɓooya bona no wonno noon Allah sonta kañum wi inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun wadde o waɗinno ɗum wasira e wasailuji pour ha wasa bonnede eyi ha dzikre o reene eyi no mbiruɗa ni wona Allah ne jippo kayne reena defte nde ala mo wat won e yimɓe hatanteɓe haralleɓe jogiɓe humpito ha ndena on banggane bangue nahu o eyi banggue bala o e banggue kadi tilawo o eyi tawde kadi wiyaɓe janggu so tawi masaka mbimi hande hewɓe mbawata janggude qur'an o wadde so tawi ɗi a wi ɗum ɓeydani diino haydara a ɗum ko yawade julɓe
do sen bata rectifier ko kalda do ko musicanse won jado e madum e masede kay won ko beyde dine ha heewi ha heewi ha heewi e ko dum beydare kay ko dum plus wona moye e ko positive kay wona negative e masede wallahi hande mo namdila do fofu te tawo dawde kay ko halbare gondo e so masede buren dum walla ko masako wallahi be wiyan ma ko masako burni bi hay sere mi nan do en ko masede masede burni burni bi wasa masede dum kay sata yidi wadde dum andu dum tira dum e won namde de yimbe ton masede bele won ko beydi walla won ko usti ala won ko beydi kay ya won ko beydi kay ah ko positive ma kay e dum non no nela Allah wiri ni man ahdasa ay man ahdasa في أمرنا هذا ما ليس منه باور. دم دو كوبيدا دو كوادي كوسوسا دو كو بني مثلا كوادا هين كو كوبيدا هين كو كوبيدا هالا هالا كا. and they go put high in باو جنود. ونا high in كي يبون جندن. والله أنا ديادة مثلا واس مثلا سني من يبون. بعد مثلا فيها ك كودين غادي كبندول. ala de ngari ko mojjinde e di ngari ko mojjinde tabu so masaka ran won hen bonnat e te bonande ne adande wona ko yamira wadde tawde ken wadiraabe yamiraabe wad ma'ruf e yembar ko mojji wadde masde naadi koy damal ha joni ma'ruf ko mojji e koko beyda hen non koko beyda hen kono ko hen jeya pourquoi hen jeya parce que ko dum do wallata men ha mbaawé ñangul qur'an do ko dum do woni wasila mana moné permeté meden ko dum woni jokkargal mana moné permeté men baawdi jangudum e minen de so nan masde mbaata jangudum sérieusement don non la wi an masde beeda ka beeda ne dino haydar ala beedi kay beedi ha do feebo